الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يبتدن قدني الله جمرار سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى ونكان دو إن جتور إن يجيم جمع كسل يرمين يوون النبي جو الله محمد صلى الله عليه وسلم كانكو يكوري جمكو صحابة مكو كلا دندانغل يبو بيتل مكو فوف يو الله سبحانه وتعالى وطو من إمك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مصيبة الدولة هندي سوداك هاي غوثو وني سبو إجيغم دودو لوركوركا lewru yurmeende e lewru moƴƴereeji e lewru qur'an e lewru barkeeji kala dendaangal kaɗaaɗo moƴƴereeji e jammuuji e barkeeji e qur'anuuji nduuɗo lewru koorka faqad hurim on de kam ngandon ko on woni kaɗaaɗo haɗeede ɓurata haɗeede moƴƴere haɗee barke haɗee neema haɗee alqur'an ko ɗon de haɗeede haaji nduuɗo lewru no ngonɗen e mum lewru koorka قد انتصف دو أريها هكوني دو فتيني فتيري واتر يهي الناتي فتيري إميري بلا وان إمن بول دو فتان دو من ونون داني دو دو فتان دو بلا وان إمن باوتي دو ونكي من ونون داني كي دو ونكي بلا وان إمن داريدو دادي خلين دو دو لورو ويكوني لورو ما كسكت نقولنام mbela wonɓe ngannduɗa ɓe himmeeji mumen ɓeydiiɓe heɓde himmeeji ɓeydiiɓe heɓde ko ngannduɗa e daranaade oɗo diine l'islam yehima moƴƴinoowo mbela aan kam ko njewti ko wonko mbaɗɗa heen mbela wonko moƴƴiɗɗa e ko yewti ko mbela e duuminooma heen haa no feewi so tawi ka duuminooɗo heen tinno wat feere kontina yeeheyma baɗannooɗo bone e nduuɗo lewru darto mbaccoɗa hoorema ko njeebiɗa ko ñingto nduuɗo fittaandu nganndaade ida hasirta fi hada chahr mata tarbah so tawi e perdi e nduuɗo lewru aan kam hoto jogoroɗa gañeede wa ida lam tusafir fihi nahwa alfawaid famata tabrah so tawi e eggani sa ɗannaaki e nduuɗo lewru to bange fayidaji kuccuɗa e fayidaji hode woni ko ngannduɗa nde keblantoɗa nde ndarontoɗa nduuɗo lewru nde keɓata gañaari qatada radiallahu anhu oɗo de o wiyanno man lam yugfar lahu fi ramadan falan yugfar lah kala dendaangal mo yaafaaka de e nduuɗo lewru koorka ngandon oɗo joomum de o yaafetaake joomum yaafetaake jabir radiallahu anhuma woni jabir ibne abdillah o yewtaniimen hadis nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi saida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alminbar nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam de o ngabbino minbar falamma raqiya darajata al ula ndeen o ngabbi iscalier gadano o qala amin nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi amin summa raqa saniya o fawi koyngal makko e iscalier ɗimmo o woni e daraja iscalier ɗimmo o nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi wi amin ɗiɗi summa raqiya salisa nelaaɗo fawi koyngal mum e tataɓo o fa qala amin nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi wi amin فقالوا يا رسول الله سمعناك تقول آمين ثلاث مرات إيه ما نراده صلى الله عليه وسلم منني دائبي آمين فضل لابتته سآل نبدا درجة قدنه إدمه إتتبه
نلار صلى الله عليه وسلم جابي بي أتاني جبريل عليه السلام جبريل عليه السلام دي أري أمن نبت من دي دي نبومي قدن أو وبيكم يا محمد إيه ما محمد من أدرك شهر رمضان كلا دندانغل نتو إلينيول ما تواد اندودو لورو كوركا فانسلخ منه ولم يغفر له ndudo lewru o yalti e ndudo lewru tawi o yaafa ka bakkatuji mako fa dakhala an-nar so maji wana ti jenge fa ab'adahu allah iyo allah wuddi timbo jurmede mum qul amin wi ehi ma muhammad mi du'ima wi amin fa qultu amin nala sallallahu alayhi wa sallam wi amin nala sallallahu alayhi wa sallam wi ne itti koyngal mun yabbi e daraje imma ho woni escalier imma hede wo yabbi hen jibril kadi dartini mo du'i wa man adraka walidayhi aw ahadahuma kala dendangal neddo kawrudo e jinnaabe mun ina nguri wala goto e jinnaabe mun ina wuri falam yudkhilahu aljanna jinnaabe makko donki nanude mo aljanna fa dakhala an-nar wa nati jenge fa ab'adahu allah ya allah wuddi mo yurmede mum jibril du'i kadi wi nala sallallahu alayhi wasallam qul amin nala do wi amin fa qultu amin nala do wi amin kadi nala do yawtini kongul mum firti wala koyngal mum firti lam yudkhilahu aljanna sabu won be nan onanani onatani aljanna e sababu bedo jinna sabu ko gaaji do sabu e rabbi kini e hakke bedo e o rabbi kini e hakke bedo wadde noon allahu jomiraɗo subahanahu wa taala so nanni on jeyge fa abaadahu llah yo allah subahanahu wa taala woɗɗi timmo yurmede makko jibril e nela sallallahu alayhi wa sallam ko wani ko wi amin nelaɗo ngabbi e daraje min bartataba o jibril dartinimo kadi wi wa man zukirta indahu falam yusalli alayka famat fa dakhala annar kala dendangal nde jangtaɗa ser neɗɗo wiya Muhammad walla rasulallah walla annabi jomum wiyani sallallahu alayhi wa sallam woni falam yusalli alayk famata so maayi fa dakhala an-nar wa nati jayge fa abaadahu llah yo allah woɗɗitimo yurmede mum eyi du owuji tati eyi nela sallallahu alayhi wa sallam kadi wi amin wadde noon ɗum woni jimowo goto wi iza rawdu amsa mujdiban في ربيعه ففي أي حين يستنير ويخصب ستبي ليدي ديني غندو دا پنو دي هتشد دي اندونغو اي پنو دي هتشد دي فودا يوارا شاوة دين دي سو هكي اندر اندونغو من هما سعافون دين ليدي هتشد دي هما سعافون دين ليدي جبري جلبو نبدو سرنكي يا فايد اندودو لورو كوركا runki yurmede e nduɗo lewru korka runki jaɓanere dewal mum e nduɗo lewru korka honi fo jaɓante dewal mum ehi mum maccuɓe allah inna shaharakum hada gandon lewru mon nduɗo no jiɗon de hay qima goto alana nduɗo lewru korka in dayyatumuhu so tawi on jeeɓimo nduɗo lewru kono nan ɗum ina wala barke ina heewi moƴƴireji ina waɗi ɗum ɗo foof qima alana neɗɗo e nduɗo lewru wonande on jeeɓiɗo hebde moƴƴireji e faggade moƴƴireji neɗɗo kadi so nduɗo lewru korka maayi gasi e wawa kadi heɓɓitade nduɗo lewru hanti so maayi tan gasi yehi son taw lewru wondu tawtuma al-bukhari rahimahullah o haali hadis abi hurayra ɓamti e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi man afqara yawman min ramadan min ghayri uzrin wala marad lam yaqdihi siyamu ad-dahri wa insama nalada sallallahu alayhi wa sallam wi kala dendangal tajjo nyalawmo goto e lawul allah jomiraa subhanahu wa ta'ala tawa ala ilor wana lor wana nyaw o wawa yobde o do nyalawmo mbo o tajji hay so tawi o huuri ngurdam makko fof bandiraɓe tedduɓe ko noon kadi ibnu mas'ud ko ɗum woni ko haali sa'id ibnu lmusayyab ko noon alshaabi noddi e ɗum ɗo haalani ɗum yimɓe ibnu jubayr ko noon wi ibrahim e qatada e hammad ɓeɗo fof ɓe kaali noon ɓeɗo mbi
yaqdi yawman makana ewo yobo ye nyalawma afamide nyalawmo o taji o ewo yobo yamo abi hurayra radiyallahu anhu o wi nelado sallallahu alayhi wa sallam o wi الله جمرا سبحانه وتعالى كل عمل ابن آدم ولا كل عمل ابن آدم له كلا دندان قل بي آدم وكي جي اي رواية قد كل العمل كفارة كلا دندان قل كفارة وفي رواية رواية قد أري كل عمل ابن آدم كلا دندان قل بي آدم يضاعف الحسنة عشر أمثالها ina sawane moƴƴere waɗane ɗum ha yotto sappo wa ila sabi'i mi'adif ha yotto temedde jeeɗiɗi sawande ila ma sha Allah ha faade ko Allahu jomira subhanahu wa ta'ala wela illa sawum sawana korka korka noon Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala no wayi hursinde korka o wi ko fa innahu li korka ko min jeeyi wa ana ajizibi ko min de woni joɓowo korɗo ko min woni joɓowo korka sa hoori ko Allah subhanahu wa ta'ala e hoore mum yoɓatma yada'u da'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli neɗɗo woppa ñamde mum woppa yarde mum woppa dakammeji mum fof sabam woni sabu Allah riwaya goɗɗo taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu ibtigaa mardati riwaya goɗɗo nela sallallahu alayhi wa sallam wi Allah wi neɗɗo acca dakammeji mum e ñamde mum e yarde mum sabu yiilade weleedemi wadde noon ɗum ɗo ko moƴƴere nde Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala holli oɗo korɗo baraji korka no mbayni hewde musidɓe abdullahi ibnu mas'ud radiyallahu anhu o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi lissa'imi farhatan ina woodani oɗo korɗo weltare laabi ɗiɗi yafrahuhuma ɗiɗo ɗiɗi fof korɗo no welto hen ida afɗara fariha bi fitri so tawi o taju o weltoro korka makko wa ida laqiya rabbahu so hawre Allahu jomiraɗo subhanahu woni so hawre jo makko fajazahu Allah subhanahu wa ta'ala yoɓamo fariha bi sawmi o wele kadi o welto saabu ko hoori ko hehi mon maccuɓe Allah musidɓe tedduɓe weltare sa'ande are tajde weltorade ñamde e weltorade yarde e weltorade limanagal ɗum ɗo foode ko Allah subhanahu wa ta'ala rokkuma tawfiq Allah hokkima e hoori gilade fajiri feeñi haade nage muti Allah wallima hen e hoori en e heeɓi baraji wajibu oɗo ɓi adam koma ardina ko Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala noddi ɗum e mum ma kadi ƴeewa no Allah subhanahu wa ta'ala tindiniri ɗum yo horduni woni immade seekugol fajiri ha nde nange fuɗi so tawi e tawi ɗum ɗo e korka ma he e nder oɗo ñalawma ceekol ngol ganduɗa ina battina e korka ma gila e haala monka ha e ñoore ha ko jiida e mum farqahu wat feere ñootira ɗum ɗo be ruqaatil istighfar a faamide ñootol ko wiyete imsinade so tawi wendogo ari wat feere piɓa anniya ruuɗare oɗo aduna ganniyoɗa hen kaaɗo korka timmuka hayso ko woɓre ndiyam wootere jara hen jaltina gonɗima hayso ko darde wootere juulana Allahu jomiraɗo subhana yama Allah ƴellito ko suuɗi e ma o habruma o teddinirma kadi hono ko heblani o horɓe ko ko ganduɗa ko hay goto anda Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum abada fittanu kay anda ko moftana horɓe ɓe kay julɓe ɓe ko moftana hay goto anda min qurati ayun e ɓuuɓeni yitere ɗum ɗo ko jaza'an bima kanu ya'malun ko jobdi ko ganduɗa ko yimɓe ɓe gollanno ko koɓe gollanno ko ɗum woni koɓe joɓete moƴƴere nde oɓe joɓete nde hay goto wawa ɗum sifade hono ko Allah subhanahu wa ta'ala haali aljanna ko ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar ko ganduɗa a faamide e yitere meeɗa yi nofru meeɗa nan meeɗa jolde e ɓernde neɗɗo hay goto en ñaaguima Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗ men
inelaado sallallahu alayhi wa sallam jabbato dumen yerna dumen e wiino kawsar Allah subhanahu wa ta'ala betana men baraji di o wi innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighayri hisab. Musibe teddube e hemon horbe korka hibi feccere feccere adande de yawti soko moddere ngulluno da yawti di hen soko bonande ngulluno da yaadi hen yeddanima ko nyaagaate Allah jabanede e imsinade yaafede. Musibe teddube feccere dimmere de gonden e mum ndeedo kadi ina jigi bure ha heewi ndaw ko woni hen ko heewi e dewe Allah ndaw ko nodda hen ko heewi e doftaaje Allah ina hen ko wiyete ufnaade e cuudi Allah e nder balɗe sappo sakketɗe ko hen arata ina hen heblaade dado fanño a faamide yiilo oɗo jamma wiyeteɗo Laylatul Qadri. Laylatul Qadri mo ganduɗa yow ɓuri moƴƴude sa rewi Allah e fodde lebbi ujunere ɗi ganduɗa hay jamma goto Laylatul Qadri ala hen. Sa juuli Laylatul Qadri, sa rewi Allah e Laylatul Qadri, e heeɓi ko Allah subhanahu wa ta'ala wi ko khayrun min alfi shahr. E nder ndeɗo feccere ɗe gonɗen e mum eɗen gandi ala fo ko heddi e korka hanti so wona jonti ɗiɗi ɓole. Ɗeɗo jonti ɗiɗi keddiɗe e korka mbela eɗen gandi ko heddi e gurdam men. Ko heddi e korka kam kala mo namdiɗa ma wima ko jonti ɗiɗi tan heddi e korka, kono enen hono fuɗi heddi e gurdam men est ce que enen eɗen gandi ɗum. En jeebima ko heewi e golle moƴƴe ko yawti ko, en daɓɓe kinima ko heewi e ɗoftaaje Allahu joomiraaɗo subhana, en jeebima en ceerti ko ɓuri heewde e moƴƴereeji jamiranooɗi yo yimɓe mbat. Mbela ruttogol faade Allahu joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no woodi ko heddi e gurdam men e ko heddi e oɗo zaman mo gonɗen e mum woni nduɗo liwru korka. Mbela neɗɗo fo fotaani ruttaade Allahu joomiraaɗo subhana e ruttugol ngol ganduɗa ko gonɗugol faade diine Allahu joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala mo ganduɗa kanko woni joom yuri men huɓtodinde e hiirinde. Mbela ruttaade faade e peewal nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ina woodi, nde wonno en mbi oɗo diine l'islam ala fo juuluma e korkama e hajjuma e jakkama e moƴƴereeji ma e ɗiggere ma, kala dendaangal ko mbawɗa wadde e nder oɗo diine l'islam jaɓetaake so wona sherɗe yeeji ɗiɗi. Sherɗe gaɗana o ko mbaɗira ɗum saabu Allah tawa hay goto jillani hen, hay gueɗal goto ala hen. Sherɗe ɗimmo ho ko hoɓo, sherɗe ɗimmo o ko mbaɗira ɗum hono no nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗirno. Mbela ina woodani men hande ruttaade faade peewal nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko adiina nduɗo lewru ɓoccitto. Mbela joginoɗo bidaaji korka e shirkuji e nder korka, mbela oɗo fotaani accude. Mbela puntatenaɗo no wiya hande jamma goo ko ɗum juulete e jamma ɗiɗi ko ɗum juulete ina rewe darɗe ne ganduɗa ko darɗe bidaaji. Mbela on joomum kadi fotaani yaltude e ɗen darɗe. Radio ji fof e teleji hande heewi haalaji, ñande fof hande ko jofne ɗiɗi, hande ko jofne tati, hande ko jofne sappo joyi, hande ko jofne sappo e jeegom, nayi juulte darnde fof ko faati ɓuli ayoha karsum laabi jeetati inna aɗaynaka laabi joyi. Hono ɗum tawa ɗum ɗo fo eɗen gandi ma anzalallahu biha min sullan, ko biɗa ɓolo. Joomum wiyata ko nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haali, tawa Allah ina andi nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haalani. Anduɓe fo ina kawri, hay kaalowo o ko heewe haaloɓe ina jenana ɗum ɗo nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haalani. Mbela yonani men nde ceertaten e ɗin haalaji ko adina sawa o ɓoccitto men. Mbela yimɓe potani finde no feewi ko adina yimɓe jahata giwa e nder oɗo aduna ha laaɓa. Eɗen gandi kala dendangal ɓi adam koko ruttoto e Allahu joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Wadde noon ko hunde nde poɗɗen wattude hakkille. Ehey ma jeebiɗo e ñalawmaji jawtuɗi, ehey ma mo limanagal mum usti hono goruɗa e nder kaaɗo korka. Mbela gonɗa ko julɗo malaɗo toppitiɗo l'islam ñagotoɗo jaɓanede, ma walla gonɗa ko neɗɗo mo ganduɗa mo ɓernde yorde kos, mo guite jorde kos, mo wondaka dewal Allah, mo wondaka hay hunde. Ala fo ko woni haaju mum so wona ñoore e bawɗi e buubaji e musikaji e kulli e ñañoji e ko jiida e hono ɗen gueɗe bolle puyɗeji kono fata. Mbela no jiruɗa yimɓe kippori e ɗiɗo jamaji ɗiɗo jumaji ina juura ina ñalla hoore, mbela ɗum ɗo yiɗnanima huccude e ɗiɗo moƴƴereji.
mbela bonandeji ne jiida yimɓe ina goori e bonandeji ene jiida waɗoɓe bone ɓe no battidirta ni beele ɗum ɗo yonanima e iwde e oɗo bone e iwde e oɗo bone. Mbela goto men fof fotani ɗo faade e faasi gagal e naafi gagal hucca e limanagal e tawhid. Yo goto fof fin, yo goto fof wattu hakkille e hoore mum, ko yewti ko yewti, ko arata ko daroɗen. Goto fof yo woy e bakkat mum yoni tan neɗɗo mo ganduɗa belsindiɗo ayiba ha footi e neɗɗo mo ganduɗa belsindiɗo nduɗo lewru belsindiɗo ɗeɗo balɗe sappo e joyyi jawtude. Kono so jomum nimsi tan ha joni ko aslih ma baqiya wa aqbil min alwasail walla waqbal min alwasail, wat feere moƴƴina ko jawti ko. Jab kala dendangal laabi jukkurɗi faade moƴƴere Allahu jomiraɗo subhana. Sittir e belaɗe ma, sittir e aduna ma, eyyi waso wodani kay ko neɗɗo dadiɗo, hucci e dewal Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Wonande jiɗɗo malede e jiɗɗo hisde e jiɗɗo jaɓanede kala dendangal golle mum ko fate golle l'islam, siftorana hoorema mayde, siftorana hoorema caɗele mayde, siftorana hoorema ɓillede mayde. So tawi e weemi e dendangal gueɗe ma, so tawi ɓernde ma nde huuli no fewi, on saaha mo ganduɗa sa maayi huddiɓe ma e bandiraɓe ma e kureji ma hay goto wawa nafdema, hay goto wawa dunde woɗɗitimma kaaleki mayde. Nduɗo fittanu kureji ma foof so ndendi keeɓi sar ma, hay goto wawa walludema no ɗu yaltiri ma walla haɗa no yaltu, hay fodde guddel masalal. Woni yimɓe malaɓe kay, woni yimɓe suɓaɓe, ko yimɓe ɓe ganduɗa miijiɓe ɓe ji, ɓe miiji korka ɓe ji, ɓe gandi kala dendangal neɗɗo battale mum to hucci ɓe dadi ɓe golli gila ɓe jahani. Soɓe jiiɗi foftade ɓe poftinde ɓerɗe mabɓe ko nder jammaji, soɓe jiiɗi foftade ñalawma ɓe goɗɗitinta koye mabɓe ko ñamde e yarde, ɓe ndewa Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e korɗo e woni e korka. Ɓe mbaɗa mayde ko yeeso mabɓe woni. Gorko goto winde Dawud at-Ta'i o wi on aizni waajo kam e heyma ceerno, on ceerno o windetimo lettere o wi amma ba'du, o wi caggal ɗum faja'ali dunya ka yawmi samtihi an shahwatik ka yawmin sumtahu an shahwatik, waɗa aduna way kono ñalawma mo ganduɗa sumtahu an shahwatik, ñalawma mo korɗa e dakamme ma. Waj'al fitrakal maut, wat tajol ma ko mayde faka an qad sirta ilayhi, mbaɗa hoorema hono nayi ari e mayde ni. Fakataba ilayhi zidni, o winde letere kadi o rutte ceerno o wi ɓeydanam. Fakataba ilayhi ceerno o winde e mum kadi amma ba'du farda min addunya bil yasir, wele e aduna o seeɗa yaltan ma'a salamati dinik, wondude e kisal dina ma. Kama radiya aqwamum bil kasir, hono no yimɓe hewɓe wono no yimɓe malda ko heewi, yimɓe heewɓe nan toon kamɓe welat ɗumen tan koko heewi gañaari kewni tan welat ɗumen e aduna. Ɗum waɗi so tawi korka ari kala dendangal koɓe jeeyannoɓe tinɗo ɗum ha tiiɗa, ɓe pooɗa piri o haɓe nawa ɗum 100%, ɓe gacca hooroɓe ina pitona mbadda hen deposuji mumen bandiraɓe tedduɓe koni daw en ko pamɗe yurmede. Yimɓe ɓe ganduɗa nani toon ɓeeɗo welata ɗumen tan koko heewi e gañaari aduna, mbela an mo ganduɗa jiilotoɗo gañaari lahara, mbela anne e fotani wasodirde e ɓeeɗo jiiloɗa ko heewi bandiraɓe tedduɓe. En ñaguima Allahu jomiraɗo subhana, yo Allahu jomiraɗo subhanahu wa taala hawridin men e sawab. Woni neɗɗo moƴƴola baalo kay komo ganduɗa, in bahasta anhu ra'aytahu sa'imun naharu, so tawi e yiilima ɗum tan sa yiiti ɗum tawata ko ewo hoori, ne jiiɗama ñalawma foof tawata ko ewo hoori. Wa in sa'alta an laylihi, sa namnima jamma makko to woni e jiilimamo fa qa'imun asharahu, tawata ko ewo hejjiti ewo juula wendogaji makko. Wa in talammahtahu fazzafiru fi is'adihi wad dam'i fi inhidarihi, so tawi e teskimamo sa leƴƴimamo tawata
a faami de ko e waya e ikkito e waya gonɗi makko ina mbaajo wala yatanawalu min adduniya illa qaddara dirarihi ala fo ko ƴeewata e aduna o heɓata e aduna o ƴettata hen so wona fodde tan ko ganduɗa ɗum ɗo ko waajibu kuma o ƴetta ɗum so ƴetti ko jiida e mum ba'aha o yeeya ɗum fastara biha ma yabqa bi ikhtiyarihi o sooda ko heddi ko e sungo makko hal fikum mutashabbihun bi hada mbele won emen bawɗo nandude e ciforiɗo ni o aw ala awwala ala yujarihi ma walla e neɗɗo mo ganduɗa mo bawɗo dugdude oɗo woni bawɗo wasodirde oɗo e golle makko moƴƴe bandiraɓe tedduɓe ƴeehi mon julɗoɓe horoɓe gandonde heewi hande ko jiiɗen e leyɗele men sagataɓe nandiguiniɓe e heefareɓe ala fo ko ɓuuri hewde kadi e rewɓe sukaɓe rewɓe nandikiniɓe e heefareɓe ala fo ko ɓuuri hewde e rewɓe nandikiniɓe e yahudi yankoɓe sona ɗum so korka ari ko hijabuji poti yi'ede so korka ari jawe e pegge e juuɗe sagataɓe worɓe fotani yi'ede bandiraɓe rewɓe foti nandude ko e sahabaɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam rewɓe worɓe nanda e sahabaɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam worɓe ko ɗum ɗo woni kisal e daɗal nduɗo lewru kala mo yaafaka e nduɗo lewru allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yaafata ko ɗum kala mo allah subhanahu wa ta'ala sumiri jeyge mum o yaafaka e nduɗo lewru o waɗi jomum e jeyge nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jibril wi ko yo allah woɗɗitini on yurmede nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi amin kala mo yiɗa kuddi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ndi jibril huɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi amin mo yiɗa ndiɗo kuddi yana e mum fo yo waɗ feere dado eko heddi e korka ko boneji mbannoɗa hen tuuba duttoɗa e allah moƴƴereji mbannoɗa hen beltoɗa ñagoɗa allah yo allah ɓeydu moƴƴere so tawi en jiiɗi ƴewde sunnaji gonɗi e feccer ɗimmere e nder kaɗo korka ko adi fo ko jiɗa waɗede hen ɗum woni ko al i'tikaf woni ufnade al i'tikaf woni ko wiyete ko lusumul muslimil mumayyiz masjidan li da'atillah woni julɗo kellifaɗo yaaha wona jama ina rewa allahu jomiraɗo subhana ko ɗum sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓallorgal allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala fawadi e kongol allah subhanahu wa ta'ala to wino an dahira baytiya litta'ifina wal akifin wal rukka'i sujud nde laɓɓinton woni ibrahim e ismail nde laɓɓinton suudam woni suudu allah suudu kaaba wonande wangotoɓe e ufnotoɓe e jaggoɓe koppi e sujjoɓe woni juuloɓe wadde sa ƴeewi kala ko wiyete ko halwa woni to wiyete yewdude allah allah haali ɗum tan koto jamaji makko to sa yiɗi yewdude allah wona e nder suudu ngudgittoɗa ala jahata koto allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ndewa haalata halwa nde ko haali ko wa antum akifuna fil masaji taw oɗon gufni e jamaji allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi kadi wala tubashiruhum wa antum akifuna fil masajid woto coccodire e rewɓe mon taw oɗon gufni e jamaji wadde aisha habri radiallahu anha wonde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kana yatakifu al ashra al awakhira min ramadan hatta tawaffahu llah nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e ufnotono e balɗe sappo sakket lewru korka ha o rutti e jomakko wadde julɓe fo ina kawri e shar'inede ufnugol wonde ko ɗum sunna eyyi waɗɗaki e sona neɗɗo mo ganduɗa baɗɗinɗo ɗum e hoore mum e takkuɗo ɗum wi koko waɗata wadde noon tabiti sunna itikaf e shar'inede itikaf e deftere allah e sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam homo foti ufnade
shardiyeji ufna todo ko futi jogade ko adi fo ufna gol ko dewal e dewe Allahu jomirado subhanahu wa ta'ala ina jogi gede de ganduda itikaf timmata so wana eden gere ko adi ko woni hodum ufna todo o yotaw ko julo baado serndude woni killifaade jogi do hakkille ufnaade kay sellata e neddo mo ganduda mo wana jul woni sellata e kefeero sellata e kangaado sellata e suka so wana baado serndude woni almutamayyiz ganduda ko mujji e ko boni ganduda ko woni itikaf ko wana itikaf amma ko wiyete ko hilli feede e wonde gorko dum do shartaaka hen de wonno hay neddo mo ganduda mo hilli faaka ina wawi ufnade tawi ina wawi serndude ko woni ufnade e ko wana ufnade ko noon kadi hay debbo e hoore mum ina wawi ufnade ida bengel woni hodum ko anniyade sabu nelaado sallallahu alayhi wa sallam o haalani ne man hadith Umar radiyallahu anhu nelaado sallallahu alayhi wa sallam wi innamal a'malu binniya gandade golle ko anniya wadde oodo ufnotoodo o anniyo nyibde makko e nder suudu Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala taw kadi ko dewal Allah taw ko diwi rawdum Allahu jomiraado subhana tati bin gil woni hodum so neddo ina ufto yo taw ko e jama ngati Allahu subhanahu wa ta'ala ne o wi wa antum akifuna o wi ani fiddur wala fil makhazin wala fi kaza wa kaza o wi ko fil masajid Allah ne wi taw o don ufni tan o wi ko e jamaaji ene laado sallallahu alayhi wa sallam ufno gol mun o meeda ufno to wana jama o meeda nadde khalwa ko wiyete to wana jama ko jama tan eggaaka ka ne laado sallallahu alayhi wa sallam wonto ufni walla wonto onati khalwa ko mbiyata khalwa ko so wana e jama khalwa l'islam ko goto dum woni ufnade nay dingil woni hodum jama mo ganduda bo ufno da o yoto juulu dental ina wade don fodde dumunna ko batta don itikaf ko wato njulo farilla dabdema wa kana almu'takifu mimman tajibu alayhi aljamaa so tawi neddo ganda ufnido ko yimbe be ganduda juulo dental ina waddi e mum jamaa kan ganduda dental juule taake hen afamide dum do saare na ta ufni ma hen ngaccata ko wajibu e wajibaji dum woni ko ngaccata walla waktu jondo fo jalta juliya ngarta dum do non ina riwta ko wiyete ko fani tay odo itikaf amma so tawi ko debbo ina wawi ufnade e jama foti jama ka dental na jula hemma walla dental jula ta hen fo e wawi hen ufnade kanko ne wonno dental wattaki e debbo so tawi non ufnogol odo debbo fitina ala hen bi yimbe ngandi ko woni fitina so tawi fitna ina hen e ufnogol makko afamide muni at be mbi ko yo hade wal afdalu uri mujjida an yakuna al masjid alladhi ya'takifu fihi tuqamu fihi al jum'a uri mujjida kadi to ufno daado yo taw juma ina juule don kono dum do non afamide laysa shartan lil itikaf dum do jeya kay shardi itikaf nyen al jum'a do yaltu juuliya ngarta en nyaagima Allahu jomiraado subhana yo Allah wurdin men e sawab joy ben gel woni hodum laaba e tajre mawnde e toko fere walla laaba e tajre mawni biyan den ko faade itikaf ko tajre mawnde tan sellata on ufnido taw gondudo janaba ufnata ko sona do to ara gondo e haydi e nifas fof ko non sabu beedo daga naaki beedo nyibde e der suudu Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala amma korka noon ɓe mbi laysa bi shardin fi itikaf ɗum shardaka e itikaf hay sa horatano tawi ka ñammi nannoɗo aɗa wawi ufnoyaade jama eyyi saabu ko habraga ibnu umar wonde umar wi e heymanu laaɗo sallallahu alayhi wa sallam min de mi takkino e jahilagal nde ufnotomi jamma goto e masjidil haram o wi umar awfi bi nadrik huɓnu takkere ma falaw kana sawmu shardan lama saha atikafuhu fi llayl so tawi de korka ina jeyno e shardiyeji ufnade nden a fami de o ufnatano ko jamma de wonno jamma eɗen gandi hortaafe eyyi woli annahuma ibadatani munfasilan korka e ufnugol gotel fo ko dewe Allah ciirtude fala yustaradu li ihdahuma wujudu l'ukhra ganden
wiya taake neɗɗo hoodata sona ufni walla neɗɗo ufnotako tawa hoorani. Masala tata ɓomo jiɗɗen yewtude, homo zaman homo sa'a foti waɗede itikaf, hoɗe gueɗe jiɗa itikaf e ko dagani oɗo baɗo itikaf. Zaman ufnade woni waktu mum nde neɗɗo ñiɓoyta e jama, ko zaman mo ganduɗa a famide mo ñiɓoyta e jama o famide, wonde anduɓe noon ina luuri ko wiyete ko aqallu muddati li itikaf, ko ɓuri famɗude e mudda ko wiyete woni e dumunno ufnade anduɓe ina luuri hen. Ko selli tan anna waqta li itikaf leysa li aqallihi had, sa'a itikaf woni waktu mum ko famɗi ko dottaka, eyyi fodde ko mbawɗa e zamnu fo aɗa wawi hen ufnade hayso famɗi, kono noon ɓuuri moƴƴude konde wasata mankude 24 heures yawmun wa layla, nde wonno eggaka ga nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam walla goto e sahabaɓe nelaɗo won e mabɓe meɗɗo ufnade ko manki 24 heures, ɓuuri moƴƴude e waktuji ufnugol ko balɗe sappo sakket korka. E hadis Aisha radiyallahu anhu wonde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kana yatakif al ashra al awakhira min ramadan, nelaɗo no ufnotono balɗe sappo sakket lewru korka, o ufnima ɗum hatta tawaffahu llahu, ha o rutti e jomakko. Eyyi hayso tawi o ufnima ko jiida e mum oɗo zaman kam o ufnima hen, sa ufnima ko wona ɗum ɗo noon kadi baasi ala, lakinnahu khilafu l awla wal afdal, kono noon e lundima ko ɓuuri hande ko e ko ɓuuri moƴƴugo woni ufnade e lewru korka, ko ɗum woni ko ɓuuri hande. Kala gannuyiɗo ufnade balɗe sappo sakket korka, so tawi o yo juul fajiri e dental sallal fajira min sabihati l yawmi l hadi wal ishrun, ñande nogasi go o nde ko nden o yahata o juula jama, woni so juuluyi jama ñande nogasi go o nde wa anni yo ufnade, to ufnotoɗo jama toon, to ufnoytode ko toon o yahata o toon juuloyta, hayso ko jama no serma to ufnoyɗa to ko toon juuloyɗa, walla tawi ko jama go ko serma ka ufnoɗa juuloya ɗon fajiri, rifti hen natana itikaf ma. Itikaf gasata ko mutal nange sakket korka, ñalawma sakket korka o so nange makko muti, ɗum woni hanti timmi e manama itikaf ma timmi. Gueɗe ɗe ganduɗa jiiɗade itikaf ɗe kadi ko hoɗe, dewowo Allahu jomira subahana woni ufnotoɗo ina yiɗa nde o wasata gollude hay hunde so wona dewal Allah, rewde Allahu jomiraɗo subahana, kala dendagal relation ngaji o taƴa hakkude makko e ko wona Allahu jomiraɗo subahana, o telɗana o ɓolɗina hoore makko o huccaino hoore makko e dewal Allahu jomiraɗo subahana, o hebbina juuluji, o hebbina jangtade Allah e du'awuji e jangude Qur'an e tuubde e yafnade eko jiida e ɗum e ɗoftaji Allahu jomiraɗo subhana, e kala ko ina ballinamo Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Ina daganimo kanko baɗo itikaf o yewtidde yimɓe hunde nde ina nafa, e namnade alhaaliji yimɓe, so woppuno wonɓo woppuno sellani owo namno kaari noon mbaɗ samori hono ɗen gueɗe, so wonko accuno toon dépasse mbele ne heddi walla hedda kono ɗen gueɗe. Amma yewtude ko nafata, bojel wi demba yal wi ina yewta ina jalana haalan yimɓe tiyataruji kaari waɗini wini, ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa nde yiɗaka e baɗo itikaf, nde wonno ko fanita itikaf o, sa woni toon aɗa ñoo aɗa haala tindi dembayal e bojel dayirati, ɗum ɗo a famide ko fanita itikaf ko e itti ɗum itikaf ma. Ina dagna noon yaade juurade koreji mum e yimɓe mum ɓalliɓe, yewtida e mumen seeɗa rutto jama to, eyyi wadde noon ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa baasi ala e mayre hono ko anduɓe kaali. Hadis Safiya radiyallahu anhu o wi kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu'takifa, woni kana rasulullahi mu'takifa nelaɗo meeɗi ufnade, fa ataytu garmi leylan jamma fa haddastuhu, jewtidme makko summa ɓumtu gimmimi fanqalabtu, a famide duttimi faqama ma'i liyuqallibani, woni nela sallallahu alayhi wa sallam immi yaade am
أفامي لي ليقلبني وني ها أردت كم سودم وني لارو دويسيني ودنون أورو هذه سيلتي ودي نتو أوفن تود إنو واري يلتو دي سنمين كوريجي من أرتا فوادي أورو هديث إنو واري أوفن تودو نو واري نيام دي إنو واري يردي إنو واري دانا دي جماع كونو يورين لاب الجماعنغل so wodi ko hejimo yo lawju don yo not kala den dangal gede mako yo wati en hakille yo len jamaa o nay be ngel woni hodo gede godde nan ton de ganduda ere bonna ufnaade e ko woni gede bonnode ufnaade de go al khuruj min al masjid li ghairi hajatin amda yaltude jamaa tawaya ala haaji kaaba jooda tan wala kaaba julde ma wala kaaba lela tan gimoda jalta wiya biya muñu ma jeewi wuro ngono bay dum do kadi ko woni ngal da hunde de modjani e ufnir haysa tawi ko waqti el fiad e hadith Aisha radhiyallahu anha ubi kana la yadkhulu al bayta illa li haja nelado de su ufi mama galle mako damal jamaa woni ko do natata galle so wana haju tito idha kana mu'takifa so tawi o ufni wali anna al khuruj sabu yaltugol يفوت المكس في المعتكف إن فاتنا نردو نيبدة توفنا تودو لونو نيبدة توفنا تودو دونكو جوكو دو جوكو لأوفنا دي لونوكو الاتكاف فيا لذا بينجلكو بنا توفنا دي الجماع ونرنده دي ولو كان ذلك ليلة نهيسكو جمعنون ستوين نردو وندي جمسودو منتان تنبينه على ما اتكاف منها انتبوني أو كان الجماع خارج المسجد ولا a famile ko caggal jama e wonda ko jiida mu foftum do fo fittan ko itikaf mako buni so rendama ngati Allah haali don wi wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid wato cuccundire e mabbe woni wato gonde e mabbe taw onon onon ufni e jama wadde non e nyaawode dum do wadde ko wiete ko istimna a famile dum do ko huunde den ganda dira gede fo ko gede bonnoje korka e dum do fof ko gede den ganda ko gede den ganda bonnoje korka joji men baten hakkille no feewi tata ben gel woni hodum e gede bonnoje itikaf zahabul aql batto itikaf o haange de wonno won wobbe wadobe itikaf on ufnortobe taw taw nawa ton ko mankata baaji mu walla nawton azkaruji din ganda kulbini bi noddude inda sheede ne wonbe ganda ina jogi inda sheede cikka ko inda Allah nana wiya so neddo woni ufnira yo jangta Allah tan yaada ton e inde deedo tugga e jangtaade haange so joomuna haanga mo walla kala ko waawi wonde sababuji e kaaji haangini dum fa yusidal itikaf on saa itikaf o ina bona foti joomu ko kaangaado ma walla woodi ko yarna mandili eyi ɗum ɗo fo de ngandon ɓeeɗo jiɗo fo itikaf mabɓe kadi ko hubuni nayi ɓingel ko bonnata itikaf woni hoɗum alhaydu wan nifas woni ƴiiƴam ɓesngu e ƴiiƴam fii layru ɗum ɗo so ari e debbo kadi ufniiɗo on saa e ufnugol makko kadi boni nde wonno ɓesnuɗo e piiliiɗo daganaaki ɓeeɗo ñiiɓde e jama joyi ɓingel woni hoɗum yartudinde yalta l'islam nde wonno so neɗɗo yartudini yalti l'islam kala dendaangal dewal makko Allah ngal o jogino fof boni haa laaɓi ngati Allahu joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o wii nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam la in ashrakta la yahbatanna amaluk so tawi e waɗi shirku woni sa wadde Allah goɗɗum mami bunnu golle ma wadde firti ɗo holli ɗo tindini men wonde ye en ngandu so tawi neɗɗo yertudini kadi itikaf mum boni ɗum ɗo ko gueɗel manguel potguel waɗede e gueɗe ɗe ganduɗa e nder ɓeeɗo balɗe sappo sakket ko noon neɗɗo yo wattu hakkille e diine mum yo wattu hakkille e dewal mum Allah yo wattu hakkille e jamiroje Allah e jamirode nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wata jaɓ korka ɓoccitoma tawa hay moƴƴere wootere e waɗani hen wata jaɓ jeeyede eɓe nelaɗo
sallallahu alayhi wa sallam wi be hobe o wi be nelaado sallallahu alayhi wa sallam wi yo Allah wuddi tum yo Allah wuddi men yurmeere mum woni be jibril wi non nelaado wi amin woni neddo kawrudo e korka jabanaka korka mun jabanaka korka mun rimdinaka e jayinge huccina aljanna. Ina hen ko potɗen wattude hakkille ma en garo hen woni wurtinde ɗiɗo jammaji ɗi garaten e mun, ɗiɗo jammaji sappo ɗi garaten e mun. Nde wonno ko hen Laylatul Qadri woni. Laylatul Qadri ina ɓuri moƴƴude ujunere lewru. Hen malaikaji ne tello hen, Jibril yo hoore mum ne tello hen, jamma o ko kisal woni hen ha fajiri feña. Allah subhanahu wa ta'ala sifima oɗo jamma e nder deftere makko joga ina kuuji. Jamma o ko jamma mantiniɗo, jamma mo ganduɗa dewal Allah woni hen, jamma baɗɗo annore e kisal e moƴƴere e barke. Wadde noon kala dendangal ko neɗɗo wawi e moƴƴere yo waɗ feere waɗa. Hay goto anda ko ina nanna ɗum aljanna. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi la tahqiranna minal ma'rufi shay'a. Woto famɗin kala dendangal moƴƴere, woto famɗin hen hay hunde, kala ko jiiɗa kay ko moƴƴere woto famɗin. Eyi ngati hay goto anda hongal gollal nandatma aljanna. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi hay mosdema e yeeso musidɗo ma ko sadak. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi ittude gi'e e koce e dow lawol ko sadak. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ndentoɗe jeyga hay soko taƴi tinde tamrore, ittaqun nara walaw bi shiqqi tamra. En ñaguima Allahu jomiraɗo subhana, yo Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala hawridin men e sawab. Ñande wonde so Allah jaɓi, so Allah tawni men yewtere men ko ɓuure balɗe sappo sakket, golle kanɗe waɗede hen kila e nafilaji mum jamma, ha e mudduji mum, ha e golle subaka julde. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. إن ياجم الله جمال سبحانه وتعالى يا الله تبت من الدين، يا الله دند من أكل دندانجل إيانغو إقول لمن، يا الله جمال سبحانه وتعالى فيون من الدين الإسلام، وحق من جيتاري دفتر الله السنة نلاد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.